makko mi jombatano Halima parce que kanko aɗo jaɓaɗe yawɗon ka mairie non na ko mairie yoton koko justice yoton ka justice way mairie koko jombidirgol si woni han seedi gongo koko laamu yoto andi mairie on na état civil on e justice on no serti kamɓe ɗo manda fi France to mais ɗo état civil on ko feere ɗum ko feere donc du coup Halima ko piiji tati waɗi hammi jommi mo ɗin mi wataɗi wowde par ce que grand ko vie privée amen noon e mi falaka yewde ko woni tun ko tawata tigti yom andi en fait si a yii goɗɗo déjà d'abord ko adi ko taw goɗɗo ɗa yiya mo hara ko yimɓeɓe ni ko réseau ji ɗo walla yiide ɓe anda ko henni mi besoin ni en goto anda et pourtant le min komi woni ɗo ni lan besoin ni ko tawata ko ni ko hakkil goto yahata ɗum noon lan besoin ni ɗum noon lan jiiɓi andugol kono ɗum no wawirta ñiɓirde hoore mum mais ndeya ɓerde no yinna ɗum no wawata wadde aduna ndeya ɓerde no wawa wadde mais koko existe ko Allah tu wayla wallitade ɗum noon joni noon si tawi hara goɗɗo o yiilam mo yiɗilam mo miji o wawayla wallitade fi ɗum noon simo mari ɓerde moƴƴi waɗe wattedi fof no min wondira mi faami ko falloɗa ko nga propose no mo kanko inni o wawa e wadde non min e Halima men yewtu haade ɓe yehi laɓe e concert ok ko nde ñande na nde ñande men fuɗɗi yewti kono ko nde ñande men yewti ko yahata 1 heure de temps ha men fuɗɗi wowtodirde ka concert non en fait Halima ko aaden jo neɗɗo si jama on andamo ɓe wata wondude makko par ce que ko neɗɗo mo yiɗa aduna han feƴƴiti sa ni yiɗa aduna ko wano ko bling ko yiyata yimɓe ne hocco cippo no waɗa piiji wano no waɗa besji no ɗumanno kanko haaju makko ala e ɗum wawa Aisha Kindiya ka en fait naaɓe gotum kamɓe ɗiɗo ok Halima no kanko no wayno e artiste ɓe Guinée ɓen fopp no ɓe wayno na gotum no rewɓe ɓen o wawa jeli ɓeyen quoi hedditiɓe non naaɓe gotum few naaɓe comportement goto naaɓe systéme gotum naaɓe mode de vie goto déjà d'abord Halima taw déjà mo mari famille Diano ɗum no Guinée fof no jogui ɗum grand oui no serti enen ɗo fof iɗen jogui famille Diano ka mais min andi tawi ɗa mari joni par exemple ɗa mari cousin ɓe ɗiɗo ena mari cousin ɓe jowo na gotum par ce que min a mari jowo anna mari ɗiɗo ok si tawi kadi harala mari en fait mi wawatama yewde vie o yawn ɗo par ce que ça sert à rien en fait non c'est pas ça mais ko waɗi tum yewtike makko ɓe yewti ko henni waɗi han mi jombimo ko piiji tati pet waɗi han mi jombimo hay kanko anda ko fiyeni yurmede nden milla wawi innude mi hotto ko yurmede go'o vas-y non min ni go'o ko yurmede way ɗimmum ɗum no woodi yewtere nde o convaincu-ma darɗa tawɗa ya yurmimo jombamo tammum ɗum noon ɗum ɗon mi dara tammu ɗum higgol tawi noon ɗon higgol naati ne ɓiɗa ta woni ko kiltira so ala immude ko ɗum innuɗa mais ko honɗum waɗandama ko honɗum ça fait tawata ɗum ga waɗi ɗum waɗi batte quoi ma ɗum da faala wadde déjà d'abord fusim falaka wadde fi culture Guinée alandilan ka awa jentede nan parce que min en fait mi simi déjà d'abord pular na la Guinée tu yewte ɗum ko go'o simi waɗimo seeɗa pular nder ton goɗɗo ari yinnilam bonnude musique Guinée hara o toñila mi yaha la Guinée ñande mi yehi la Guinée mi waɗi musique to wo nden ñande yiwlolan mi naati e nder studio la Guinée ɓe hoɗanilan konko ɓe woni hoddude ɗon ɓe hoɗana fopp ɓe mixtinalan konko ɓe woni mixande ɗon fopp ɓe yamanalan konko ɓe woni amande ɗon fopp ɓe ɓorno konko ɓe woni ɓornade ɗon ɓe réalisa konko ɓe woni réalisede ɗon fopp ɗum hatta mamum pordaka falaka ay ɗi so jiyam min mi worante compte ɗi wona ɓuura darede nani andi o songan wala ka darede la Guinée so janni ngala ka darede la Guinée ko 8e place classe e nder wona ɗin darede
8e Joni c'est la Wone ari. afami déjà ko non déjà ko non andata déjà na fi no mon ça c'est une deuxièmement Guinée be won be bendar de son jandi bi fop na won be la Guinée an e hore ma do la mari son jidi di pet la yodi do walini ina da poser de la question mais a heɓi tan yogol sabotalan a heɓi tan waɗgol vidéo ƴetta vidéo ango kola ton kono a heɓari tan yogol abona ko sen YouTube a heɓari tan yogol dara deuxiéme songo Ay bal tam partage go. a heɓari tan partage go par ce que mi dari kadi nokku ko partage go non a partage ari a ƴettu vidéo am momi waɗi min yowɗa kolɗa vidéo ma o na partage non ɗum ko vidéo ma o waɗɗa no no falirata no waɗirta no wanoma no wodi wulure kono no wodi guluje wonbe partageude wonbe darde wonbe yodde en fait an tigi taw ko onda do a wona fier musiquement ça fait yo won ko guinéen quoi joni menen ko honno parce que na guiné mi woni wadde na musique ko non abona black a fami juste tout na kontango ni oui ok abona ay ko ro video mi sakiti dum manade ka ay mi postar video ni mi postata piji yanni habo mi walla ma do goddo songo no mari mo mari ni video mo mari il mo mari 300 2000 vies on 300 2000 vies donc habo mi tourna caméra o yiyamo nan est-ce que do suti do modja ouais aido non flower 85%. no wadi flow pompu caméra on bao o suti pompu nettoyer caméra on bao labi Luminosité on do it. ma do to luminosité ok darni won tel so na yo bado kay pan o suti do zera ok aido abona aido 15% abonné be ko konta woni darde 15% o 132 000 personnes abonné be ko 15% e der vidéo 85% na abonné be ko konta bay ko Guinée woni darde a fami donc de coup kon watala inde mi la identifier Guinée ko yumbe saboti lantu kena sukule manda ko feji de ko pasan aika nangandi ko feji de fop 302 239 vies joni ko hombe wonda imande donc la Guinée tawa non mi yetti batum ko do warsi minuma Guinée ngon kadi di sonji di wonda yude do feji ko be ndarde ko YouTube do ko Facebook do 15 secondes do be ala ndarde ko YouTube sonji andi ko wona ndarde YouTube min ma lagini ko 8e woni 8e mais jo non era ko wona sifa ma tu wala jonnude dole sifa ma wonbe be wadde bay ay commentaire jidi fop wonbe inde gume andi arde wara gume non mais grand andi kadi simen saboti wada curiosité ça joni yo goto pet ar lagine ton o inna on do kanko ndari songonde début à la fin on wala mimi ndari mo début à la fin o lagine wonda no andi non ko no ngandata lagine wona no amoto accu hakke min andi ko dum godda den no message vocal mo mi mijeta billahi wallahi grand mi charge téléphone ngon do 4000 mi wadi do mi wawar mo dal sogol lan ari hangi jouer hakkunde tay connexion jidi lanni non mais andi ko no famata mi dari o mi fara mo bloqué billahi wallahi mi fara mo ko mi mijiti min sim bloqué mo wanda ko sabu ko bloqué ko non mi wadi ko wona nay ko mon ko wolo basi ma ko gine wona éligible donc de kuta inu min jodo do mi wada do 100% mo poso 100% rumba goddo ina lan ko musique guinéenne no gine wona éligible ko dum famata kadi pourquoi est-ce que mi pas kusare ko musique goto me wadi est-ce que mi pas kusare ko genre de musique goto musicien fala wadde featuring nyande mi enregistré o songan fulbe guitariste be joube be non fop ko iwbe bawo ko fu yelo midi ko bawo ko fi be ari be iwbe ari be joanina ok kala hande artiste jomo mi fala wadde featuring mi ngema ko mi wade
hara ko africain jodo mi na wan americain be ma jamaicain be mais non wodi kadi yimbe be ko anda kadi artiste be guiné be wodi be min be mi etti wano busy signal fop nandi busy signal mi etti busy signal Genève do mi nabi mo hanjouri ki fi waddugol mo kanko e artiste de Guinée ndio fitring ok rédaction ko mi mari kon côté artiste ko dum min manane an ay nida joni lan dole kono ko alla joni lan kon goddo wata jattude no grand abbo mi alle na très simple ko wombe ma ben dar don jonde ma force de grand afami mere bona contribuer contribution mo me wadi on da do min andi ko ñoro min darata par jour ha andi de 24 heures sur 24 heures min kala darde yimbe wala la mari min kadi fo konti jiko mi yata mi warano yimbe men fo woni warude non wallahi grand da contribue fi wobe mais konko wonda yide don kay ni visibility on hayda halde fi YouTube afan o yimbe on yaade dara dum kay oui mais comment il manona ko comment il manadu wadi comment il male c'est qui le contraire mais min daynude mimi wono doni comme dayinde do hay simi dari tum video ma mi kay lan tawa ben mais est ce que mi inni mako wonda ko wadde nadum nano woniri andari mi darno de mi yano ko YouTube joni habbolan zut entre hakkunde ma e Allah ko jodi da don a wuri ka mayo ni dabo ni ko konta YouTube mi abonaki joni ko force henno jonnu dana parce que ko don wonne mimmi joni abbolan a joni artiste de force mingi no mado Habib Fatako non min grande mi dande da écoute parce que mi abbolan Habib abbolan je vais parler de Habib Fatako Habib la yo ndire makasi nani ko mota ko sibetimo ha jangala mu parce que men haba tasa budunno ma singleton ok Habib grand mingi singleton on est de très potes de longue date non singleton écoute-moi très bien non il wona ko la poste ko wondi hakkunde singleton e CNRD e ko wondi hakkuna min e CNRD ça fait hakkuna min e déjà d'abord min déjà min do joni min bawsuma on bawuri comme on andi dalange bawuri no awa don goddo wadi grand non ko hombo ne andi dalange bawuri en tout cas do si a wondi e singleton non min nami wondi e singleton mais singleton meden andi didi ko sen nami amo e sabu CNRD wadarmi andi ko num waddi men andi men habi do ko goddo andare hakkuda men andi ko to men mojjintini ko o do ko oya o hebi o sokko do mayde hebirimo tawda ya yurme mo ko wara neddo goddo noddamo oui mais quand ko yurma ka o mo wari o yurma kamo en fait c'est pas le débat attend débat ko wonen non ok ko wonen sa jonni goddo force par exemple one artiste joni biji dan jonata mo force premier sa force ko wadanta mo ko taw ko publicité ko wadanta mo ko comme ko inda kon do awadi mais hara ko publicité wadanda mo hara namo kagol no grand no publicité écoute abbo andi mi a yewti sa fanki si mi yewti ya fanki mi kada ci mi yewta ba yimbe bunu dar dengue be do be hebore hakkil kadi buytom fala be hebde fo ko man a jonnay goddo hakkil a jonnay goddo force artiste jo a wadana mo publicité parce que ara mo besoin ni kala artiste jo inde mo besoin na ki publicité o fini mo besoin ni publicité hara na sabotage na mokori